acca nan noon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yewɓe ayawa habrinde Pini TV ko salminde mon e juuraade e weltanaare mon kala to mbawɗon wonde e duunde Baba Adama nde kono hade nden ko salminde hilifaaɓe diine hilifaaɓe aada to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri kamɓe fof ɓe calminaama ɓe njuuraama mbeltanaama haa woni goonga en calminii ceerno men ceerno Samoussa Mourabbi ceerno to ngonnda en ngonirɗa salminaama a ñaagaama allo duwaw no feewi no feewi kono kadi en calminii ceerno Aliou Thiam toon to Wourossogui wonnude e ceerno Cheikh kamɓe fof ɓe calminaama ɓe njuuraama kadi ɓe ñaagaama allo duwaw no feewi no feewi kono mi salmina ceerno men Cheikh Ahmed Tidiane Ba Aliou Général tontu Madina Gounas wonnude e ceerno Serif Mouhtar Ba jooɗiɗo hannde toon to France kamɓe fof ɓe calminaama ɓe njuuraama haa woni goonga kono calminen galle Cheikh Oumaroul Fouti Youtal Kodda Adama Aissa Idimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar Kodo Souba jom wuro Nangue Hore nan ɗoon ha kamɓe no salminaama ɓe njuuraama mbeltanaama haa woni goonga en pawi calminaaɗe ɗi fof e junngo ceerno Bachirou en mbiimo ceerno eɗen ñaagi duwa no feewi no feewi no duwonto galle o kala to kilifa diine waawi wonde e ndeer Fouta kamɓe fof e ɗum ɓe potiri ɓe calminaama ɓe njuuraama ɓe ñaagaama Allah duwaawa ɓe ñaagaama Allah kadi moƴƴere no feewi no feewi kono noon en calminii galle Cheikh Ahmadou Bamba Hadimal Moussafa toon to Touba en calminii Tiwawan Ndiasan Layen Madina Baye kala tan to kilifa diine waawi wonde en calminii ɓe en njuurimaama ɓe kono kadi en calminii banndiraaɓe men Isayankooɓe wonɓe e Korka eɓe mbiyee tan Korka jam so ɓe parii kamɓe ne ɓe totta men en ngarti noon émission men ganndal ceerno Modou Aydara taanum nelaaɗo ceerno ngannduɗo ko arata kaaloo ko iwata kono ko ceerno soyneyiiɗe te jaɓɓe hoto yewne on mbayriyiide émission o ko jam tan wonno ceerno ko hoɗɗanninoo kono alhamdoulillahi rabbil alamin o arte jam wadde haɗa en mbadda Haydara en tottat ceerno men mboɗo anndi noon yimɓe fof ma mbi haa yo haa yo ko noon a yimɓe fof njeeɗuno ceerno Modou par ce que actualité jawtude ɗo yimɓe fof njiiɗunomo heen nannde nanaani mo Allah artirimo e dow jam ɗo e Pini TV wadde assalamu aleykum ceerno Modou Aydara taalum nelaaɗo ceerno ngannduɗo ko arata kaaloo ko iwata ceerno soyneyiide yettee jaɓɓe hoto yewne ceerno génération eeyi Kalidou so mi joginoom ɗo 1000F mi rokkuma ala aɗa jogii ke sanaa salim weltiima e ma noon feewi noon Kalidou mi salminii kala ndaaroo Pini TV to ɓe ngoni ceerno to ngonnoɗaa question fof woni eeyi to ceerno Modou wonnoo eeyi ceerno Modou wonnoo ko tourné almum makko Fouta no diidor no mbaɗii toon tourné ndeysan ƴeewoyde almuɓam mi nani noon a jaɓɓaama toon mi jaɓɓaama no feewi mi waɗi conférence uji toon mawɗi e ndeer corona he yuɓɓudi kay e ndeer corona he ɓeɗo saambude maa ni haɗa i a haɗaaka Fouta a haɗaaka Fouta ɗo saambude maa haɗaaka Fouta Kalidou mi salminii Foutankoɓe fof mi salminii ɓiɓɓe Fouta ɓiɓɓe Fulɓe wonɓe caggal leydi surtout kala to ɓiɗɗo pullo finata min ceerno Modou Aydara tanum nelaaɗo ngannduɗo ko arata mi salminii maa mi juurimaam mi salminii jafannaaɓe no feewi Kalidou manam Fouta dal to jaaɗaa ɗo fof jafanta dal woni wuro ma préféré wa eeyi nan jafan mboɗo jogii toon ceernam heddii ɓe tikkatde alaa mi salminii ɓiɓɓe Fulɓe fof kay Kalidou way wonko nañi jafan min jaɓi hannde aan wuro mo nañɗaa debbo a salminan wuro mo bamma woni a salminan o wuro ceerno woni toon mi salminii Madina Ndiaƴɓe naaɓe wuro ceerno hom wona ɗan salminen min mbaɗan salminan jafan naaɓe anani ceerno gaaƴo debbo makko debbo sohna Aissata noon faray mboɗaani ɗum moyen ngartu heen par ce que mboɗaani ɓe njiɗɗaa salminde fof il faut tan après mi rokkuma ko tagge ko min kay Abou Diop rokka kam tan tagge tan tagge mbattaa wonde tagge mi liman acca noon ɗoon ko ɓe mbiyata ko rek l'incontournable ceerno Modou arti han kono ceerno aɗani yimɓe ko potnoo yewtude koo heewi mi wiyataa ko datma boom par ce que aɗani wuro ngoo kono ko ngannduɗaa fotino heen haalde te haalaani ni heewi fof en mbaawaa ɗum haalde kono en ngarat tan actualité directement so en mbiyi actualité aɗani huunde nde kewa heewɓe kula heen haalde won wiiɓe kam min nde mi nanaani ceerno Modou haare affaire Ousmane Sonko hee to pourtant won seernaaɓe woɗɓe wonɓe ɗoo won oustage uji won haaliyankooɓe woɗɓe wonɓe ɗoo mais ko an tan so actualité waɗi il faut tan ceerno Modou haala heen yimɓe njiɗa heen waɗde commentaire affaire Ousmane Sonko a waɗi ɗum civile ka citoyen comme yimɓe fof ka ceerno mo ngannduɗaa yimɓe fof ni keɗoo ko kaaltaa ko affaire Ousmane Sonko o wiyaama kanko waɗi viol o waɗaani o waɗaama plainte jooni holɗum hannde ko ngannduɗaa ko mbiyataa e affaire Ousmane Sonko par ce que honngo ngannduɗaa banndiraaɓe eɗen poti ɗum anndude par ce que huunde si kewii woni pullo woni saro hulle woni kala mbaaɗo wonde fof no jogii heen ko foti haalde ceerno Modou kadi ko heen jeyaa waɗa ceerno affaire Ousmane Sonko holko kaaltaa heen mboɗa annde a waɗii sivre ko keewi ko enen fof eɗen nganndi ko keewi jaraani waɗde répété eeyi Kalidou affaire Ousmane Sonko aduna o fof tinii ɗum waawi min kam mi wiino mi haaltaa heen Kalidou a il faut kaalaa heen noon eeyi waawi mi wiino mi haaltaa heen Kalidou a waɗi a waɗaani
à Notre Dame, il y a un autre. L'âme n'a pas min wadi mi wadani ya notoyo est-ce que kadi omo holi justice Sénégal ha omo wawa hen notoya ala kadi neddo su noddam wi mi yahani wala yo immunité parlementaire am ite est-ce que kadi omo holi justice leydi ndi kadi Khalid min kam min cerumo do eder semi haminati holade justice Sénégal mi yah gambi montoya gambien Khalid ayoubi ngop hala politique a fami. Justice, c'est la justice. N'est pas qu'un citoyen. Je suis un peu plus jeune. Ren min non I sam haali yimɓe mbiya kam Macky Sall gonɗo mi wondani e Macky Sall yo yimɓe goppu toñde probléme Ousmane Sonko haaju Macky Sall ala hen o haalani hen minde mi nanani taw Macky Sall ŋaaɓi hen taw hunu ko makko gongolana gong ko Ousmane Sonko Adji Sarr min nani non aɗa andi Adji Sarr ɗum kam woto yeyde Ousmane Sonko Adji Sarr arko o mbimami ko mi anda Adji Sarr Adji Sarr Ousmane Sonko tahi gandu Adji Sarr anani Khalid Adji Sarr wadi accusé wi kam badado viol wadi kam violé ko Ousmane Sonko anani gendarmerie be noddim ya notoyo a wadani ya wi mi wadani lamna kanko biido a wadi o wodo preuve ñenden ko jiida e manifestation kanko noddi appel yo yimɓe ngar galle mo ha manifestation wadi ha place uji kewdi kela hen ha sukaɓe ko wonata 20 personnes nanga hen ha wonmi ganduɗa mbaɗama défére ko mbiyata ɓe noon jeunesse hande ñakku fayete ñakku fulla Khalid Ousmane Sonko gilnoode maase miijaaki sukaaɓe gongolana gong gilomo yaha to massage ndaw yeddani o wew yeehi gilomo yaha massage ko tawi noddan sukaaɓe ɓe ngare jaaden ala kalden gongo gongo welani o yeehi o waɗama maase ko heewi hen ko heewi hen o wiyomo arene sukaaɓe o wiya sukaaɓe jalte kaɓe min watte maase onon kaɓete ala kalden gonga Khalid Khalid jeunesse o yooɓe dañ fulla e fayida Khalid jeunesse sa fini ƴeewoy ko dañɗa nawɗa galle ma toon aduna o tolni Khalid politique wona affaire piggal wona affaire ƴettode ndi joni yooɓe goppu sa dañi probléme an Khalid an mbaɗa gueɗe ma ha daña probléme jalta nodda yimɓe gari gonta ko nder suudu ma te yimɓe so gari an suka ma jaltata yumma yaltata bamma yaltata kaw ma yaltata hay jettaɗo yettore ma yaltata joni noon boyju 3000 mineniri boy 3000 tottaɓe 3000 ɓe gara beddodire kaaƴ nangueɗa gendarmerie naweɗa kadi mbaɗeɗa défére aɗa wawi toon lelade presque 2 ans 3 ans tampina yumma e bamma te ceerno est ce aɗa andi kaso a meɗinade kaso ceerno ya naat kaso ko exemple ala ya naat kaso exemple quoi no kaso muusiri est ce que aɗa andi ɗum lelde nde ñamde nde yerde nde haydara jarani ɗum ceerno sa ƴewti mi meeɗa naatde kaso way mi nani ko paquetage wiyete comme paquet cigarette no tiɗɗirini mi nani noon mbawa toon tiɗɗirade toon hoto allah hollam ɗum enen poti hen wadde yewtere après par ce que wonɓe prison ɓe kadi ceerno il faut kadi haala maɓɓe haale won almuban wonɓe toon prison bara wona ko fulɓe kali min kala to ɓiɗɗo pullo woni ko almude ceerno moƴi non ɗo ceerno men ceerno Modou Aidrata ɗum nelaɗo woto andi ko ponnoɗen haalde hen ko no heewi kono ceerno wonko gandmi ñiɗmi kadi kaalen woni affaire université ayi ñanden sécurité ko jooɗi ha ɓooyi tan naati nder université wiine waɗa ko wiyete patrouille naati nder cuuri université cuuɗi étudiant ji ɗi yaltini toon jaasiri yaltini toon paakaji nde hollira e internet e télé ji ɗi yimɓe heewɓe ko wiiɓe ɗo kam ko université pour janngude walla ko université pour haare ko mbiyata e on ɗon image eyyi Khalidou université guila woni université ko jangde wonno toon université Cheikh Anta Diop mi waɗa précise eyyi way joni université so yi ha natti ha watti waade no gladiateur e peeji jaasi no jaltine toon Khalidou ay ɗum ko déclaration mbaɗa yiiɗi o déclaration yo Macky Sall wallam hen yo heeɓ hen gueɗe ɗiɗi potmi kalde haalde université Khalidou ɗum noon ɗo e mbaɗani ɗum université solution watta gueɗel premier o kala mo nattuɗo janngude kala mo gandanɗa natti janngude université
adan université won won beton nati jangou jan université kala gondo don ko eti jaa wala kala minuy ma non won won be université ko tele kala ta direct université won won beton no kebe boursouj no cho no cho do plan maro sapo joy kalib te nati jangout eh to ko buri walde etidiant min ci konom kadi cene etidiant fonno wonde ko bon exemple hay tay wana etidiant ji fof han mais be podden halde ci konom kadi etidiant fonno wonde ko bon exemple manam hande ada hebi bourse hay tay hewani botari ma serani so wana ne nogas ko chapantati fof gattiari hirani botar fof sapo joy wadde non don fof a wernanam wadde ci konom hay tay won ko mettuma won poddaado wadde ne manifester so wana jogade jasiji e pakaji sona jasiji e pakaji dum kalan yo makital yo mbat patrouille ben nate der université kala natulo jangude kala mo kala diwaado université yaltu ndiloida golle kalid won étudiant wudi won be leedel de no luwi no ngummi wuro wuro no luwi donki dande logement té won men der université jangane haali ko wadi faire té aussi won ummatobe raison wa sa inude tan be mbiya exemple jinnabe mabbe kambe joni be dañi bag be ñi université jangore té ga e be jogi do appartement mabbe kambe tan ngonto be ganda bon ko kew université be ñata université dum kadi il faut kala hen cerno c'est très dangereux anani kala kalidu kala mo jangane yo yaltu université étudiant wu jangoji yo mat féré ummi be raison be yombat loge der université konani kono suko debbo ummo raison ha raison ara Dakar eto do appartement mom kanyum tan jinnama cika an ara université ada janga taw Allah andi a jangani ada ne bonema anani ada wada ko welma anani mbada plani ma tan yo la su kalidu ay ewod saydi sel a soccata yaltana djidam andi ndoma ko wadbe plani kalidu ko labi kalantu mamini min waddu maîtriser mi waddu maîtriser yumay bamma tampataay ma gila ndanda duubi jeedi wallahi kali jangde ma ala ko mbadani hen ha mbada arrivé ngara do ara wara ci ahan ko podenen halde gesata gerel gongengel point goddo yo Macky Sall wallu men université affaire politique yo iwton surtout kali en gada ni université no di seize uj seize APR c'est minimum non ndel université be ko pastef be ko cerno modi ay jangota ton kali der université da ganda yimbe pot jangut ko watton ses parti jarande hay dairaaji mo non fof no watton tan na bir fof no watton anani dum non yo makki wadum éliminer tout suite taw ko jande gasi politicien sada natay université yo taw ko saha campagne ñenen kadi en yi Ousmane Sonko yi université yimbe njalti aussi min kam ko buri kam hen hawde o habane hay maska pour dire vrai et période mo monde no kadi dum fof dal fotane dal politicien ya e der université kam ay kalu sa woné aduna beno ngasa beno ngub on tampatan way ngaska watta non don atampatan way ngaska watta cerno men cerno modi aidara ko min poti halde ko heewi dum tax min jubbado tan min jubboro ran gandi ko dadi ko ni heewi kono cerno ha joni actualité parce que hande kam ko buri heedo ko actualité tan kalten en jeebi ñenden mi holimo vidéo politicien goto beter Mustapha Diakhaté wala enen dido jebdi vidéo wodi ko haali e nelado Allah Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam sa ji aduno fu wi won men ganda jewan dum kali ko haali ko jarani haalde min mi haalat ndax ay kali hande won men ganda ma jew emission kalidu wi kon ko Mustapha Diakhaté haali dum labani be ganda won men ganda e be ne ladde ji fut kali futa nyaanum tourne man non won men ganda jewata dum ganda Mustapha Diakhaté ko biiru yum makoy bamako buri yumum nelade bamum nelat jokit ndumo haali ndaw haali kadi de balle o yafnima tay ko haalde gongo wonto yalti kadi e maison de presse goto wi ko haali ko ko jumdo o yafnima kono cerno Mustapha Diakhaté ko wi nelado ko no way musde fof ananani politicien ji di mbi yo yimbe njaltu ngara kabo dum do ananani hewbe mbaran hen discours te cikumi nelado buri forde Mustapha Diakhaté buri forde kalido buri forde bamum kalido kon ko tahi nelado wade offense Mustapha Diakhaté ko e kuyi ko o wi ko yumum nelado e bamum nelado burani kanko yummako e bamako ko nelado tan buri mo aran dum no way forde ni pourquoi politicien ji wala wobbe njaltani kalido hen cewu kalido ceerno ma de wino non Mahamadou Bassar lakal Bassar Mahamadou Bassar lakal Bassar kalib ay nen non armi halan ma hunde ay sa feliti halkade asalita
ruita sa jogori halkade a watta ruitun ay firaun gila la yidum halkut firaun ya ha jetti la manko faydume la mu allah abraha gila la yidum halkut ko biro fuser kab est ce que fami o so renay o jogori ko halkade est ce que wona ko jumdo tan kadi cerno kalid parce que na affaire sarre ibdo arno do min yimo kam o jeya e metin bebe kalid ay neddo kala kada hal ha garda e rasulullah wat fere ganda kala hen nako point bodo sensible mais réaction sénégal na réaction examen ousmane sonko yidi adoyere ay no yimbe be jaltir mais pourquoi on le halume nelal anana ayane réaction ji hay goto halani sona goto boy jew gondo tiagal le no halani eto welti me makko ala ceno yettare ken bel félicitations o ko jetti neladde jetti nelal kay kala ko nanna fo jettu wana hefere mak gila jenni nelal ha allah nuru jibril nelado wi jibril be ko be yenni bakam nden allah jippini tabbati yada dum day arab mo nyaada cukle itto wawde ko tabbati yada habila habin on kay o no fa jette wana min no mi jettata way ko non kalib yombar respecte nelal yombar respecte dine yombar respecte dine te leerindi ko leedi dine te neddo kala ka wadani maitriser hoto woddu hen non don politique o wadi maitriser yo haade politique non don neddo kala ka wadani maitriser ya andu karata message cerno men cerno modi ay dara mu ganduda ko se message mu ganduda ni fori cerno njaltane politique ngenden 14 février yimbe manno Saint Valentin affaire yidde cerno min won ko jewtindim nanda sere jewtindirum enen exemple enen fulbe no wodbe mbadirta celebrer yidde enen mbadirta dum celebrer elle tan enen en jidata ayata jimo men ñana Saint Valentin yaltina morso sababu ne gilli amour hewani jiya gorko pullo ñana Saint Valentin daro e yeso yimbe fof wiya debbo mbodo yidma bon Saint Valentin nangam ayata baadon cernu modi ñana Saint Valentin soodo cadeau nawono djom soudum wiya djom soudum na min ko fleur ko kado wala min soranma padere pour affaire yid rewbe fulbe hewbe mayri nande mbodo yidma gilena jamatende te koy telephone be nani rat dum te ba koy telephone ñane ne be courti ne no mayrete wiyede mbodo yidma nangam nang ko sabe dum cer ay kalidu ay mawni kinade nodo ko hewi an ko mawni kinare jagirda ko mawni kinade te kalid won mo ngandanda kam ko mawni kinida mawni kinida a fota mawni kinade yeto mum on jom suduma ko ne cion dum welande kalid debboma boro ma satisfaire bonheur wadum respecte mbiya sa worbe fulbe madani jonge mi yotto e hala ka ko pour be pama ala jonge non limo wadbe jonge non limo kalid pour le njita jogde hala e jom suduma ko boyna nan fourno ñenam diam naw non tarote ad jot chocolat ngi kalib tima led ad def turki no nawtuma lagat gorko jodo no def atay biye no way wala ko mo yekte bi ngel de nodde wi ma ar wambo wan ciam ara haldo ko di fayda de kam ji dum de min wi ara haldo ko ganduda c'est réel ko dum rewbe be nguri ko dum be nguri te kalib debbo wadi dépasser dimension on don kalib debbo ma ta fewndi ha fewi kala jaltudo so yino wi o de no yonta nanta ko wi debbo kalif des e ko gonga de kam te serar joni jia debbo e gorko njoddo ni mbada ata en njewta ala hay jamala yewtere won ganda non wadum halde telde tan wonu halde telde kam mi yottoto hen direct hay jamala yewtere ndisa a fami kalif ay debbo ma saydi nanyon besmu ciulus baddo barke pidje jale a fami jaran ken jafoda wona tajjema worbe hewbe mbayri sax rewde inde jom suudu mabbe be mbiyata be tan ko he est ce que ada jewtindi dum dewta ino he ko rewdo mado wadde imposer mado holliro o ko min residum a fami mado ye titar wal ndeta rewbe tatto nayo kalib hay ligge mojo ala dum ko ni jare halde won jogi be do rewbe tatto taw kambe ci kaari len put hay ligge be ngala nanga debbo kalka debbo mo njida taw koy no peti excellence no heji hen
mbiɗa debbo koyɗe peejoto haa tawde heen mes excellence no heƴi heen anani te kaaliɗo debbo toon wonaa dimension debbo debbo yo toppite mais so a ƴeewi noon leɗɗi leƴƴi goɗɗi ɗi ɓuri waawde toppitaade debbo tawi tan ken ñohooɓe ceerno en ñohaani ko goonga vraiment ko goonga ayiyat ɗo gorko leƴƴi goɗɗi yahay biti no darono sowdo tuuray nugep so haali yo debbam nawonande ɗum enen mbaawa ɗum a faami hersini debbo ma wonay debbo ma wonay waañ peewɗaa suudu haa waɗa normal a faami boy kisma no waɗa ɗum ɗum noon ko amour omo waɗa nda on boy ko haalpulaar way ko faray so woni omo fini en calminiimo dépasse eeyi mi salminii kisma si ko boya mo waɗ ɗum mi yehi nda min kawri mbuur debbo no wone waañno def kanko jogii cukle ngel ñan heen hay kuusoo kanko fewni par ce que ne waɗi exemple gooto quoi wonɓe France walla wonɓe caggal leydi tan à manière générale kamɓe ɓuri waawde wallude rewɓe maɓɓe e enen wonɓe kaaɓe par ce que wonɓe caggal leydi debbo maaɗe waawi yahde liggoyaade an ngartaa law ƴettaa cukalel ngel walla peewnaa bottaare kamɓe kam wonɓe caggal leydi ɓe ngalaa on probléme mais jogiiɓe probléme ɓe ko worɓe wonɓe kaaɓe enen c'est rare bom njiyaa gorko waɗa couple e debbo mum wiya eɓen calminoyaa kaaɓe ɓe njaadataa te kaaliɗo fof njiiɗaa ko éducation de base aɗan ko mimama ko tawi mima éducation de base aan hannde ara tawa yumma e bamma no mbay noon kewaani yewtere alaa yewtere alaa hay dara aan so ari a sikkat ko bamma waɗa ko woni laawol ceerno ɗum en mbaɗat heen débat te kaaliɗo ay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi no anndi affaire amour ndesan kanko o yahde e debbo makko wiino ƴeewa yanke ronki yiide nelaaɗo ɗoyi ɗum o wone ƴeewde ɗo hannde pullo mbiɗo joom ngallam ɗoom cabbi nawtuma laakar lolloon ceerno men ceerno moodi haydara ɓuran ɗum ko thème mo ngannduɗaa yimɓe ne poti heen yewtude par ce que ko jolfo wiyata jonge ko yimɓe e poti waɗde jonge mo ngannduɗaa so a wonde debbo ma mbasa fadde tan 14 février jour saint volonté mais so a wonde debbo ma aɗa fotimo hollude aɗa yiɗi mo aɗa fotimo neldude message uji belɗi par ce que ko debbo ma aan jamno aan yinno ceerno mi woppuma tan une minute mbaɗa soufflé mi yetta ɓe ngannduɗaa ɓe tampaani e yeɓde Pini TV ɓe tampaani e noddude pour namnade ganndal ceerno Modi holto tolni holto woni wonɓe ngannduɗaa kamɓe koɓe fidél tan téléspectateur Pini TV e kala émission mbaɗowo dowa woni émission Oumou Dieng émission Fandia émission Tidianiato an mais mention spécial Amadou Moussa an joom revité presse aɗa anndi ummaade law ne waɗa revité presse kadi weeɓaani mention spécial à toi Oumar Mamoudou Sowene kala tan liggotooɗo e galle hee a salminaama a weltanaama haa woni goonga mi salmini heen ceerno Serif Mouhtar Ba on kam aɗa anndi kanko jeyi émission han seeɗen mbaawi wiide kanko ko actionnaire e ndeer émission ganndal ceerno Modi hannde omon toon to France ceerno Serif a salminaama a juuraama kono kadi mi salmini heen ceerno Cheikh ɓi ceerno Aliou Thiam Sehil ma kanko ne en calminiimo heen no feewi mi salmini heen ceerno Amadou Louti Ba kanko ne o salminaama ceerno Oumar Ba kono kadi mi salmina Seydou Ba o salminaama Diariyat Sall kanko ne o salminaama no feewi o weltanaama haa woni goonga kono ceerno mi salmina la puissance peul gonɗo toon to France puissance peul a salminaama annene a weltanaama haa woni goonga Eva Ndiaye madame Silla toon to Paris la France o salminaama Bébé Aïssa Philadelphie salminaama Doro Thiongane mo nami mo frère toon to France a salminaama no feewi weltanaama Mama Yumma Aïssa Philadelphie neenam Sehilam jaatigue ɗanniiɓe a salminaama haa woni goonga Mohamed Diallo mo Guette dacci kot ceerno wonko njiɗmi kadi kaalen mbaɗan Dakar kama yahata Dakar yo Allah heeɗam heen a yahata gattoo Dakar ko min caggal mi ñooti complet tam ko holne njahata Dakar ko heddi heen koto natti timmudi yontere kaalid ɗum kay jara namno kam ko holnden yahata ndax min o émission haadi kam yaati ceerno asaɗan Dakar ko hottohna kaalid won nganduɗaa hay goto fijirta alaa an toñonno kam mbiya min hikka mi yahata Dakar ay a waawa yahde Dakar cikkanoɗa kolo 27 février oɗo mo yimɓe woni Dakar fuddoto kono ceerno men ceerno Cheikh Ahmed Tidiane Ba o waɗi o changé ɗum o wii Dakar jooni wattoyaama somi juumaani ha le 22 mai gonɗe Dakar wattete waɗe ceerno jaɓro Allah tan Dakar hikka kam mi sikkaani soma yaha eyi jaɓira Allah tan eyi yettere Allah caggal ɗum ɗo décision o koye ceerno Tidiane ummi ɗum kam neɗɗo waawi heen hay dara wadde noon ɗo wona ko vrai citoyen nda citoyen ƴeewa to leydi haa tolni njaaɗa e leydi so wiino Dakar waɗat
tiagalo yu wata non enen fo ndewen tiagal makko mbaten wat ha nyendo soli jehen baden nan don way mari no wadano moran kunne hedde waxtuji ko natti hewde cerno udilen ngal ngal do namnal mu ngandira ummi koy Abou Diop gor Abou Diop o wi o mo sohlunama min eh parce que won ko and nganduda ko Allah rokkata dum neddo woni beuse andere dum ko an Allah rokki dum e galle he wallahi hali go wadde non so ministre de la santé nelido e galle he wi vaccin ji di ngari ni puddo yobe nel goto mo nganduda ummoto koy inde pindi so ummi may inde pindi ara filmé en direct e pindi hollira wada acte citoyen wada vacciné fami ligotobe dobe non ni kewi ha ligotobe dobe ni kewi be nganduda kambe e be bawno dum wadde kono ka Abou Diop e direction pindi o fof mbi ko ah ko an be jidi yettude mbada ya vacciné e oro mboros covid 19 Abou Diop non nelal faade ma cerno modi Allah jaram o jaram Abou Diop Allah jaram o jaram Khalid Amin ñen cerumu dañ ko musi dum fof ko do dañi dum pin eh cerum koy ko mbelam ma wona mbelam Khalid ko tay gila ed maro are maro no sed no fecce be mbiyani cerumu ya camera fawoma jetta ko mi jabi mi tam sa haali ko ngata mi jab ko tay list calif calfa pecce teddi marabuji nangam sangam ko tay mbiyan tiru modi ko marabu ko do woni ya fecce ko gongo beli joni vaccin ara pikir Abou Diop diwo hore mo Khalid Abou Diop diwo hore mo Abou Diop ko mo wona ko mawdo sede ni tan ci non Khalid Abou Diop min heccimo Amin mani gasuji dogoji pindidi fo madandi ka galidu galaw yimmi no fot pinado poti pingar pingaki cerno non way ala kalid koku musim eh vraiment afami kon Abou Diop ko yidan matan kalid Abou Diop so yidni kam yo yaw pingoyo kanko ngandaw mede lamu lamin jaar kanko mede lamu lamin jaar mamoudou jaar yo yaw pingoyo nani Abou Diop tawa ko dum o decision no o yeti senghor kango yeti senghor nani decision no madani tumi ke no wel wallahi kali madani decision tumi o decision wala miijo daoud wana miijo Abou Diop ko miijo boy dia wadde dia famille arti kambe ngarti a fami min non ñene fo mi haalo dum neddo say di dum riiw tan eh witan ti romodi joni min natima do jolu nja a fami fodbe pingare non do fodbe pingare ampagay nen do eben do eben burkina kalif kalden kon fodbe pingare eben do eben burkina te no hol gondo burkina no halal cerno halal watan won be burkina hol gondo burkina mu jidda wiide akel kalif wala rasamanu ji jidda kalif Khalid ay Daoud yo je won be fere makko be tan Mamadou Gorel Kismaen kam fu en bay pinga déclaration direct Khalid min beusam wodani fot Kisma ko anda faray te won ko gandandam ka yida halde tel am pagay o ma anda faray o ma anda fot na kan ko hakkude fot e Dakar France fut Dakar ni tan wadat adan dum non bo anda ka wawa dum go hande bon exemple yo kisma wat ma faré sébé ngando ko France won ma futon ko ando ko bi doppul joni lettre démission désormais min wadat hotel lamin dia woni lamin dia Abou Diop do bureau mako tawon won bandira on jiya cerno mitni ko dum wonno hande emission mana gandal cerno mur e dar talum dela cerno warse sa plateau gasa ka mawu ma bado demissione fatta tani bado demissione fatta adi bil adi salari adi buri firtude adi on totta très prochainement rendez-vous do e pini pini en nyaago non yo yim cerno waru bonu plateau de tawam bol mi ma odo non do la eden nyaago yo yimbe be mbat abonné e pini tv hein
Adi bil Adi salari Adi purufir cerna wara wara agun gun insyaallah salajeng.